Nokku kala ka wonɗon e jentorde ma ɗum ndarirde page mon on Bantingel TV, min salmini on, min inni on ko saɗi moɗon ko toli mon. Hande kadi ko juma 17 lewru octobre 2025. Hande kadi Allah lanɗo on newnani en e yiiti du fi ko humodiri e kumpite ɗen. Hiɗo ngeli e juma kala wona e ko tintiduɗen fi yo min wawa firtande on kumpite ɓurɗe hittude e feƴƴude e nder yontere nden. Haray noon ado en fokkintinde. Hande kadi wone taw ko min watti e sokeje mum toɓɓe ɗe wonɗen e hunorde ɗen. Haray fi ko humodiri ɗo e ko parti maɓɓe on taska ndara tawa ɗo haray woni joni ko ɓe teddini e chartiji happaɗi ɗin. Woni ko UFR on woni ɗo haray nennaki fi ɗo haray hollugol wondema ɓe persantoto kamɓe kadi fi ko humodiri e jullere laamu ngun. Ko hombo ɓe persanti e kadi ko honno ɗum woni yarde. Wonay ko min wawi wattude ɗum e sokeje mon ka a journal ɗo. Si tawi woni en feƴƴi ɗon en holle wondema El Hadj Mamadou Cellou Dalein Diallo ka tawata ko hoorejo UFDG on woni ko holli wondema wonay ko o wulliti e hoore général Sékouba Konaté. Haray noon hiɗo ngeli e général Sékouba Konaté hino toñirimo ɗo fi ko humodiri e Mouradu Air Guinée. Ko honno ɗum ɗon kadi fewndori wonay ko min wawi wattude ɗum e sokeje mon ka a journal ɗo. Ko fanɗi wo himɓe tato woni ko laje mum wawi e huɓude ka tawata ɗo haray ko tedda paɗe woni ko faggiti waɗugol ɗum, ɗum ɗon noon haray ko ka stade noddirteɗo e Kasarani, ɗum ɗon ɗo haray koye nder Nairobi ka tawata ɗo jamaji buy hari hino moɓi ɗon fi ɗo haray e yewtereji jonnidirgol juuɗe fi ko fewdi ɗo haray e opposant jo maɓɓe nantunoɗo inde ka maɓɓe toon fota ko wona seeɗa ka tawata on ɗon lajal makko huuɓi. Ndun mura ɗon kadi no feƴƴiri wonay ko min wawi wattude e sokeje mon ka journal ɗo. Musidɓe yiɓɓe ko toɓɓe jane kumpite men ɗen ni wato woɗɗito en tinda e joni firtin a fensite. Mi salmintini on fof kintingol kumpite men ɗen en nangana e muraɗi politique ɗin ka tawata hiɗon geli ɗo haray ɓe holli wondema woote fi ko humodiri e jullere laamu ngu. Hino sati waɗugol ñande 28 décembre 2025 won ɗum e arde ɗo. Haray noon gila ɗum ɗon o weeɓita e woni ko himɓe bussa towni kollum ka tawata holli wondema haray kañum kadi wonay ko o tawti ɗo fi ko humodiri e pongotiral fi jullere laamu ngun. Hino tawda noon haray eɓe townuɓe kollum kañum maître haray Ceerno Souleymane Balde ka tawata ɓen ɗon ɗo haray ko avocat ɓe ka cour kadi ko kamɓe woni ɗo haray hoorejo o parti masiraɗo Mouvement Citoyen pour l'installation de la démocratie et le développement en Guinée ka tawata ɗo haray ko masiraɗum MDDG. E nder ɗum ɗon noon haray ɓe holli wondema kamɓe hiɓe dari dankaran ni e kaddo hiɓe felliti wondema ɗo ɓe waway yaadude e ñaari yaasi on. Haray noon ka sayon fewndiɗo kañum maître Ceerno Souleymane Balde woni ɗo haray ko holli wondema e jamaji boyi e musidɓe men hino noddude ɓe holla wondema hino dari dankaran ni e kaddo wonay ko o weltaniɓe e weltoriɓe kadi fi ko humodiri ɗo haray e tambitagol ɓe fi no ɓe wawa yaadude e ñaari yaasi on ha ɓe hewta jullere e laamu ngun. Ka sayon fewndiɗo ɓe holli wondema kamɓe e ɓe jangana muraɗi politique han han ton kono ɗo kamɓe ko mojoɓere fi ko fewti ɗo haray e jama leydi ndin fof ɓaytima hiɓe andi ko on ɗum musata jama leydi ndin. Wonin ko golle maɓɓe ɗen noon dartanagol himɓe ɓen. Ɓe holli wondema ɗo haray ko ɗum puusi ɓe kamɓe kadi ɗo haray townugol kollum fi ko fewti ɗo haray e waɗugol faaleji jamaji ɗin ɓaytima ko ɗum ɓe jokki ñande wo e ñande. Fi noon ko fewti e muradu woturu ndu ka tawata maître Ceerno Souleymane Balde hino towni ɗon haray kollum fi ko fewti jullere laamu ngu. Ŋakkere woy e gandintinay hino yaltude nder ton fota ko na seeɗa e wi maɓɓe ɓaytima ɗo. Ɓe holli wondema hanka sayon fewndiɗo ɓe wawali hendade e kañum code électoral on. Ɓe holli ka sayon fewndiɗo e bilande maɓɓe towni kollum fi ko fewti jullere laamu ngun ɓe wawali hendade code électoral on. Ka tawata ɓe holli wondema ɓe yeehi hanka secrétariat général télé makka gouvernement ton. Kono goto heɓaki ko wawi ɓe dow haray e jonnugol ɗum ɗon. Ɓe holli woni hay bimbi woni ko ɓe wawi haray e windande kañum ɗo ministre halfinaɗo o koɗoli e misiddaji ɗon. Fi dow haray yo wallito ɓe ɓe wawa heɓude ɗum ɗon. Kono e wi maître John haray ha joni ɗum ɗo wawali newade. Ka tawata ɓe ɓurtuno ɓangintinde haray tallal lakkeji ko ndun muradu wawata yaltintinde ɓaytima e wi maɓɓe ɗo. E haray e ɗum ɗon si wawali laɓande ñabaji ɗin fof haray hino tanƴina han takko pellette ka tawata dow haray hina muradu laaɓundu waɗoyta yeeso. Feƴƴen ɗon no mi holliri on noon ka hunorde haray o wonno ɗo ministre des Transports ka nder leydi men ɗo. Ɗum ko El Hadj Mamadou Cellou Dalein Diallo, haray hino o tooñira fii ko fewti e muraadu Air Guinée. Haray noon e wii yewtereeji ɗi ɓe waɗi kañum ɗo, haray général Sékouba Konaté woni ko holli wondema haray hooreejo UFDG on qirritike wondema ɗo woni ko newni fii yo Air Guinée yeeye. E nder ɗum ɗon noon, e nder yewtereeji ɗi kañum hooreejo UFDG on waɗi, kañum ɗo Mamadou Cellou Dalein Diallo woni ɗo ko fenni ɗin konnguɗi, ka tawata ɓe holli wondema kamɓe han hannde wonaali ɗo haray ko ɓe e humpiti fii ndun muraadu Air Guinée, ma ɗum ɗo fii piiwngo e ka nder leydi la Guinée, ka tawata jamaaji ɗin fof no jeyi. Kono ɗo ɓe holli wondema ɓay tun ɗum ɗon woniri noon, ɓen ɗon woni ko tewi pas ɗo haray tooñi ɓe. Kamɓe kadi wonay ko ɓe ñeeñini ɗo haray ɓe wullito e hoore maɓɓe fii yo sariya on waɗu golle mum ɗen. Ɓaytima e wii El Hadj Mamadou Cellou Dalein Diallo ko fii bonnugol ɓe innde, bonna ɓe jamaanu woni ɗo ko ɓe waɗirani sifa ɗi piiji ɗo, sina ɗum goɗɗo wawata yaltude wiya goɗɗo no qirriti sifa ndun muraadu hulɓiniindu ɗon. No mi holliri on noon ka huunorɗe fayin, haray e ɓayti maɓɓe taskike, ɓe ndaari, ɓe tawi wondema parti maɓɓe on jooni woni ko teddini chartiji happaaɗi ɗin. Haray o parti UFR woni ɗo o ko waawi ɗo haray hollude wondema kamɓe kadi ɓe tawete ɗo haray e urɓa on fii ko humondiri e hewtoygol ka jullere e laamu. Haray ɗo e o wonnoɗo premier ministre ka nder leydi men ɗo, ɗum ko kañum ɗo haray Sidya Touré. Ɓe holli wondema ko on ɗon ɓe hooli fayin fii persantugol e fii ɗo ko fewti e jullere e laamu ngun. E wii maɓɓe, sa yii ɗo hannde taskama, siwama, sintinama, haa ndaarama, tawama wondema parti maɓɓe on hino teddini chartiji ɗin. Ko ɓaytima e wii maɓɓe, kañum hooreejo maɓɓe on, ɗum ko Sidya Touré, dari dankaranike fii ɗo haray no ndun muraadu waawira neworde. Ko ɗum waɗi ɓe holli wondema ɓe waawi mo kadi fayin e hoolitaade fii ko humondiri ɗo e haray ɗo e fii persantugol on ɗon. Ko ɗum woni ko holli ɗo kañum haray Mouctar Khalissa, ka tawata ko kanko woni secrétaire national conseil sukaaɓe e nder kañum parti on ton. Haray noon ɓe holli wondema gila ndema ɗo ɓe daroto ɓe dankaranno, ɓe ñeeñina ñeeñinte ɗin fop fii no hooreejo maɓɓe on, ɗum ko kañum Sidya Touré, waawira persantoraade. E kadi ɓe holli wondema hiɓe tanƴini han takko pellet wonay ɗo ko waawi yaadude e ñaari yaasi on. Feƴƴen ɗon no mi holliri on noon fayin ka huunorɗe, haray ko fanɗi o yimɓe tato woni ko laje mum waawi e huuɓude, tawata ko tedda paɗen woni ko waawi faggitanaade ɗum, ɗum ko ka stade noddirteeɗo e Kasarani, ɗum ɗon ɗo haray ko e nder Nairobi, ka tawata ɗo jamaaji buy hari hino mottondirno haray fii ɗo haray jonnindirgo juuɗe e yurmeende fii ko humondiri e o opposantjo maɓɓe kummaluujo mo lajal mum waawi e huuɓude. E nder ɗum ɗon noon ɓe holli wondema haray on opposantjo maɓɓe ɗon ko anndanooɗo ka maɓɓe toon fota ko wonaa seeɗa, ka tawata on ɗon lajal makko wonno ko waawi huuɓude. E ɓawto ɓe nawrude ɗo haray e fure on tele makka stade maɓɓe toon. Ɗum wonno ko jama busto mooɓi toon tedda paɗe noon e nder ko fellayno fii haray waawugol saakugol jamaaji ɗi wonno ko kure ɗen waawi e hawrude toon e woɓɓe. Ka tawata ɗo haray hollaama wondema ko yaata e yimɓe tato woni ko laje mum huuɓi, ka tawata ɓen yimɓe tatooɓe ɗon fureeji maɓɓe wonno ko nawra ka morgue ka nder saare maɓɓe toon. Haray wonno ɗo haray ko ñokondooɓe amen ɓen ka AFP waawi daginde ngal kumpital. Ka tawata ɗo ɓe ɓangini wondema ɗum ɗon ko kumpital haqiiqawal non. E kadi ɓen ɗon yimɓe tato haray fureeji mum woni ko waawa nawreede ka morgue ɗon. Haray non on ɗon mo lajal mum huuɓi ɗon ko anndanooɗo ka maɓɓe toon fota ko wonaa seeɗa. E ka ɗo persantino laabiiji e buy fii ko fewti jullere laamu ngun. Kono ɗum ɗon waawaali mo neworde si tawi woni lajal makko waawi e huuɓude. Ka tawata e wii maɓɓe ɗo haray on ɗon ɗo ko crise woni ko waɗi, ko ɗum waɗi han lajal makko waawi e huuɓude. Musidɓe yiɓɓe, en ardi haa ɗo fii ko humondiri e kumpite ɗen. Meɗen weltani on ko accitoton kon saayiji mon hittude fii humpitagol ka page amen. Si tawi woni Joomiraawo muuyi, haray en tintiti e saayiji yaroyeeɗi ɗin, fii yo men waaw firtande on firooji e kumpite goo. Kono ɗo e ɗum, kala ka wonɗon men e jentorde, meɗen yelani on jam e kisiyee ka ɓeynguureeji mon. Wassalam.